Salam alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh ko min Gongorès Les Révolutionnaires mawnon ka hore en jannon ka hore min no mo ndo yiwde do mi hula tapi jidin ko gonga mon o yewtude hande nyande o fi ko minni ko min mi tawta grève mi grèvata hande ko dum don tu wadi buyno tonno nodde mena salam mais min mi dartike du gouvernement ngulali menace na individu ko menace tana mi wonki anki ko juude tagudo lan o woni en France de wonki anki ko juude on tagudo la reni lan ko mi darti jogibe pinkay dum a hewti hande woni ko min inni abandonné grève parce que duubi jelu faybe no mayde duubi jelu faybe no mayde wonki juno iwte duubi jelu meden jukkude duubi jelu meden sokkede duubi jelu meden radede ko ndu wawno do hondu wadan don hondu wadu do ko joda gol ka bawo téléphone ji mum no monotisi passe ji mum ni pour samen yo me yow e comme sonjoto dum woli min nyande muusi guinée ko muusi en ko fo en fo e yaltiday mais en tant que ko enen tuwoni maygol fiyo on ministre fiyo député fiyo mi tawta si tay ko mayeten ko jonna no la moreno lamino kenebi ara nande c'est pour cela min mawnen kaore njanden kaore wona révolutionnaire be kanoddo to lan appel duma menace la mort ami mi andali do way warde duubi jelu faybe no warede ko ndu wawdo ami wonki anki ko juudi Allah won deuxièmement kadi ko Allah Ta'ala mi wadirta fi yo weltanolan Allah won deuxièmement mi wadirta fi yo weltanolan combat mo wadi on fo mi kidnappa mi rada e leydi mi acci bibbe an keccudube on du waddo be pay koy mi acci bibbe tato on du waddo exil kam yeto on du waddo kami soka mi fella mi tortira don do way mena sude o wadali on non hayf o wadali ben non hayfus do way mena sude duubi jelu himbe no warede nge bali laamu ko o wadali be warude don hayfus min ko mi dari kon tumini mi tawta ko jama o mayata ko initin ka fayden ko axe mayata ko nil e non avenir ko dum do woni menace ami mi wala na ko min tawta grève mi tawta ono no inobe min fala wala no le jeune de l'axe écoutez la modja do wela la mburi kala ko aduna Allah do wonki jimon ni burani mi ko goddon ta ministre wonta maire wonta député ko hiwgol wonki jimon ni buri wonde droit et devoir e mo buri wonde droit et devoir holle lan banque privée goto holle lan suudu société civile ni opposant joka axe do ko sewti grève ben le juin de l'axe tawa e maya duubi jiru si tay ko yalta no den grève maya ko jonna no la mara ne ngi wino ko be illa mene me mimi yegiti fi may bebe ko kambe anditi fi may bebe kamon pousse de be yo may kambe be pousse de be kadi yo tawtu ko mi yaw mi tawtu ya dim fureji do ko woni anditi gol may bebe kadi buino jodi do no monotisi paji mundi no jodi Europe no pousse de fi yo be yaltu be ina ben no suusi redu be pousse ma ngana ta kakaso ande aliou ba hanki mo kellane dande onati kakaso ko tirawo men hondu goddo wadi hanebe be pousse de fi yo coordination di menni humilié woda wonbe yenude aray min ko dum fala wolane min gongore mi do mawni ka hore mi do jandi ka hore mi do andi ko mi fala holle la banque privée goto ko axe suudu société civile jo goto suudu opposant jo goto suudu ministre jo goto ko axe jodo de mijito den hiwe wonkiji ko mawbe men ben fellete gaz ko bibbe men ka grève ji fejjuri do ko pay koy njeloy nanga do holle la pay ko may ko koy société civile jo goto yawdo surugol be ma dum ma ko no sans be jodo to kadi be yitite o gouvernement do be famondira kadi wonkiji men bibbe ino sambe ben kadi wonkiji men enen bibbe ino sambe ben kadi perdata Allah yo accirni fayden ko axe ko mayata ko min ko ko axe mayata ko min mi wona na dum kala non kadi yudo no jodi étranger est-ce que non fami jodo étranger buino jodi étranger no wadde blog ko fi yo be hebu kaydi mabbe ko dum intéressé be anno wondo gada do da wa yarde wala combat ma ngara no min ko marko mola na en juin de l'axe grève ko droit ko yugol wonki jimende buri wonde droit devoir mimi tawta grève mi wonana mi sensibiliser kadi fita payku yaltu maya nange madum mawbe mu ittambudi yaltina ba nyande o nyande
ndare pay ko isoka ko do ko fu ko million ji yaltiri aya leader jo ay goto ni société civile jo aray ko minne a ba grève min mi tawta grève mi tawta aray vive le jeune de l'axe yalla mo inga